ñoni e fere goma molotine ñembe yaduma dulare ñoni e fere goma molotine ñembe yaduma dulare ñoni e fere goma molotine ñembe yaduma en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmitoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en woodede o duniya weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambal ɗon rendoji men so dañeri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñay ɓataake bindaɗo mawnde jeegom juko hitande ujunnaje nogase goo ɓataake men ko faati e koye men wasiya e nder rendo meɗen ko adi pop eɗen nelde duwaw weltaare tv weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique eɗen nelde duwaw dendagal bandiraɓe julɓe kala dendagal sénégal kala dendagal pulagu kala jaltugol aduna woni alhaji abdoullahi eliman dia kalajo mo ganduɗa waɗi golle mantiniɗe e nder sénégal e nder afrique nde tawno neɗɗo so himmarini artirde haqqillaji e ndema wallidde yimɓe e golle ha yimɓe mbawa wuurde on ko pelluɗo jihad on golle mum ɗe duwanima ɗum nde tawno neɗɗo kam duwanto hoore mum ko neɗɗo duwante yo allah waɗema barke yo allah moƴƴane naggam e naggam ko ɗum foti duwanede ko neɗɗo mo ala ko waɗi neɗɗo ala ko ummani ala ko darani duwane beele wooda ko waɗi kono baɗowo sembolinte mante e golle mum ha ɓeyda dañde coftal mo watta haydara joɗiɗo ne deeƴi tan ala ko waɗi ala fandare ala haydara duwaneɓe yo allah waɗima barke yo allah waɗima barke beele barkina yo allah moƴƴane beele moƴƴa yo allah itte e nde jonde beele daroɗa yo allah itte e darde beele jaaha yo allah itte e yaadu beele golla artira e nder rendo duwaw duwante ko neɗɗo mo daraki dariɗo golle mum moƴƴi ɗe duwano ɗum on hirjine woni o softine o andine ko waɗata kone moƴƴi o ɓeydo dañde coftal yo allah yurmeɓe yaafoɓe eɗen nelda duwaw dendagal daaru hijratunaɓe kala kikiɗe hanki o jaltugol aduna woni sharif habib haydara maire wuuro bonkot mo ganduɗa kañumne way kono ablaye eliman dia ko dariɗo daraniɗo yo leɗɗe lore yo sukaɓe gollo paɗowo guese waɗa pop beele sukaɓe ceera e ɗanle ɗe ndewani lawol kañumne ko hanki yalti aduna ɗo dakaru ɗo ko hannde wiroyte toon to cuuɗi meɗen daaru wal toon to cuuɗi men daaru hijrat kanko noon eɗen miijo abdourahmani ka woni gajjel ka nde tawno ko musidɗo makko no feewi en ndendino makko lawol faade kawlak nde suudu men sas yahanno toon waɗen toon jillu mum faggudu musidɓe tedduɓe oɗo saaha ko saaha paɗɗo ko saaha kamniɗo ko saaha mettuɗo ko saaha ɓerɗe kala nana kuli ɓerɗe noon so kuli yo duttoye jowmumen gonga e gonga mbasa ruttikkinade tikkodirɓe tikkite
no musidɗo men ceerno ahmadou gatamari ba heewi wiide on tikki hawon ganci tikkere nde guitte mawni kinare nde beldi toon won tikkodirɓe hande ha ganci koko tikkodiri nde tawno yimɓe ndewino ɗon dogi hen koyɗe jaam mbaɗi hen maslaha beldite goto kala sappi min haysomi maayi woto ar min haysomi dajjitima woto ar min haysomi wayini woto ar haysomi fusi woto ar hayso mboɗo jiime woto ar goto fo haali ko wawana an effet de colère jomum haali ko kalɗaɗe wonde mette e colére ɗum nanguetaki woto wattu ɗum e mawni kinare way kono wiide min mi wondi somi heɓani ɗum nangga mi ñamata allah dagnanma ñamde a ñaman noon a ñamat sa ñamani a mayat sa mayi ka barti ndeke oɗo neɗɗo ne a wawa harmindemo o wawa harmindemo saabu sa mayi ubbete o ubbete so ubbanima neɗɗo hono makko ubbima neɗɗo hono makko noon so ubbima firti ko ubbima hay goto min wawa harminde goɗɗo o neɗɗo yo rento tikkere motani jiiduɓe yumma e baaba tikka ha nefno jiiduɓe baaba tikka ha nefno jiiduɓe yumma tikka ha nefno nawliraɓe tikka haɓe nefno gorko e debbo tikka ha nefno mawniraɗo e miñiraɗo tikka ha nefno giƴiraɓe tikkodira ha nefno jeydaɓe wuuro juldoɓe jama gollidoɓe société goto entreprise goto wonduɓe e wuuro wonduɓe e guesa tikkana neɗɗo e dow pulle puyɗe ha tikkere nde wonta gonga e maɗa hande wonta ko wiyete abcès hankkadi ni jaaɗo ha yetti ƴiyal e nder maɗa yaha waɗa hankkadi ha waɗa infecté neɗɗo tikka ha tikkere nde waɗa infecté hande watta lubde aɗa tikki tene aɗa tikkana neɗɗo mo tinanima ni saaha aɗa tikkana neɗɗo mo tinani a tikkani ɗum tikkana joom galle ma taw kanko o tinani a tikkanimo ni omo ñaama omo yara omo ɗano omo dawa marto taw o tinani tikkana joom suudu ma taw o tinani a tikkanimo ni omo ñaama omo yara omo wuppa omo lela omo ɗano omo finta o anda tikkani tikkana neɗɗo mo cikkuɗa tini taw tinani ndeke firti foof yo wone kaldigal giwene tikkere payne kaldigal ganden en fof ken mayɓe goto e men kala ɗo woni koko maayi ha laaɓi heddi tan ko fofanma daro looteɗa gubbeɗa kono goto men kala yo wot koko wirni goto men kala yo duwono hooremi Allah yurmo ɗum yaafo ɗum ittuɗum e tikkere waɗɗum e peewal tawno enen fof ken mayɓe ha gasten hankkadin ko ni tan mbayeten en piltat tan hankkadin rafiji nan ndewe men tan ñande kala ñobba men wara men ɗum en mbawa salade ɗum holko calorɗen tikkere calorɗen neɗɗo maaya oɗon tikkodiri an guurɗo o nimsa kanko maayiɗo o yeehi an guurɗo o nimsa sala ɗum salo tikkande neɗɗo salo tikkande goɗɗo hoto maayde yimɓe kala ne kalama ko moƴƴere so yimɓe kala ne ganduno no mbaduɗon hande aɗana jooɗi ala ko mbawɗa haalde makko aɗa wuuri kala ñande tikkodirɓe haala miccoɗamo taw kanko maayi ten somo wonno ɗo aɗa wawno haaldude makko ngam mawni kinare kongu a ala haydara hayɗo mbalɗa a ala galle moƴƴo a ala wutte moƴƴo a ala oto moƴƴo a ala meeɗa ɗannat ɗanngal moƴƴal a ala hay ko ñamɗa ko moƴƴi hunde fof ma ɓirta waññenten tikka mbadda hen ɗum wona joote ko jootede a ɗawama beelema aduna ɗawɗa ɓernde ma kadi beelema seeɗa mo Allah fonno rokkudemo ɓernde metti nde haaɓi tikkuɗa ɗo jiiɗa kala yeeso ma ngono surki aɗa haaɓi ɓerɗe ɗe metta ɗe bona yo Allah dandu en e tikkere mawniraɓe miñiraɓe tikkite hoto bolle puyɗe tikkin mon hoto rewɓe wonɓe nder galleji ndendin on nden to ɗe bandiraɓe rewɓe ɓe gonana o tikkodiron nden to ɗe serdede gone neɗɗo goto so goto mon ferguitima e goɗɗo yo ñaago yaafuya anne perguitaɗo anda ferguitama hadema tikkude andu ko tikkinma koko woni tikkere ko gonga ene yamira kono woto diw ɗo haɗata ɗo woto diw ɗon tikkere yaade tan ha ñola neɗɗo yo sala ɗum Allah haale deftere nde tikkani bonɓe ɓen ko bonɓe kono an woto tikkanmo bonani o saabu an a wona Allah tagi o wi o nanne haala Allah o nanna haala Allah o sali o waɗi betisaji e aduna o addi leɗɗe o addi kaaƴe o wi ɗum ko Allah omo waɗa hen gaturleje ɗe Allah yiɗa Allah haɓomo
an noon o waɗanima haydara ko wanma ko wona hunde nde ganduɗa ni ene hanma mawnude walla ne hanma wadde hunde walla ne hanma wonde hunde. enen koye kaldigal goneten en jiiɗa e Allah koye kaldigal neɗɗo so waɗima hunde noddumo haalde makko saabu neɗɗo kala ko wadde bonande so ruttimo haalde Allah tan Allah haaldade makko. neɗɗo ne kala ko waddema bonande an baɗɗo bonande o haalde o anne baɗaɗo wi kaari min ko mbaɗɗami ko ni ko ni welani kanko so tikki an woto tikku son potti salminmo son gara rendo haalde makko so tawi Allah tami fittanma o nimsa walla so yeehi omo andi ko tawete. ndentoɗen tikke juɗɗe ndentoɗen tikke ɗe ngala dalil ndentoɗen gañgu ngu ala dalil ndentoɗen haasidagal ndentoɗen mawnikinare ndentoɗen ustude neɗɗo no surtout ustude neɗɗo no way foof ko poƴƴo en ko ɓutto en ko boɗejo en ko ɓalejo en ko dabɓo en ko joolo en ko joɗɗo ko coofɗo ko ganɗo ko human binne ko dañƴo ko miskino no way foof hoto ustu neɗɗo hoto ustu ɗum. Allah ustani neɗɗo tagui ɗum honnimo hakkude jeeri e waalo rokkimo fofade no pofirtani on ɗanoto on pinat onon foof on mayat onon foof on darto yeeso Allah ɗon kasbe ɗum noon woto uste hay goto. neɗɗo foof nangu ɗum nanngal moƴƴal neɗɗo foof nangu ɗum nanngal payodingal neɗɗo foof teddin ɗum e ɓernde ma. hoto wat ségrégation woni yimɓe ne goodi tellement koɓe yimɓe opportuniste en ɓe kaldata tan koye alɗuɓe ɓe kaldata tan koye anduɓe ɓe jiiɗa foppirto becce min mboɗa andi kaari meeɗa wiide mboɗa andi miskino jaɓata mboɗa andi miskino jaɓata tene on ko Allah tagui ɗum kene waɗa laafir mum dow tan mboɗa andi kaari meeɗa andu gonɗo less andiran ko gonɗo dow andu gonɗo less o ganda gonɗo less o janggo ma wonta dow so wonti dow tawana hersata kono so wonti dow mbatta naafigagal gongal ngam yidde kadi andi kinademo wona noon aduna yarata. ganden moni kala jiɗen moni kala jiyen moni kala guitten haasidagal guitten mawnikinare surtout mawnikinare nana wara Sénégal jiiɗa fof bala mum pay dow mawnikini yiyata hay goto yiyata tan ko ɓurɗum gonɗo dow mum tan ɓurɗomo wutti ɓurɗomo oto ɓurɗomo huɓere ɓurɗomo laafa ɓurɗomo dañal ɗo tan jiyata. goɗɗo fof a wayi kala goɗɗo mo jiiɗa less ma jitta ko yaɓɓude ɗum a yiiɗa ñamdude mum a yiiɗa yarude mum a yiiɗa dardade mum a yiiɗa yarude mum jiɗɗa yarude tan ko gonɗo dow ma yahata aduna o yahata. en ken julɓe hayɓe gona julɓe mbayani ni jomum famɗino hoore mum ha wonta less daron lamɓe ɓe gona julɓe ɓe daron gurdam mabɓe ɗam daron comportement moɓe jogui o woni comportement mo jamiɗo ene jogo. ɗum noon tinen koye men teddinen koye men teddodiren e koye men gasen ha luggiɗa gubben tikke e nder galleji ɗi ko tikke ɓole ɗum jeeyi sababu enen fof en dafama en keegama saabu mbiɗen ken julɓe mbiɗen ken jaaɓi Allah en jaaɓi ko Allah nele men kono en calima ɗoftade konguɗi Allah wawa wonde wawa won komi julɗo mboɗo filtoro becce komi julɗo kono mi gonɗinani ko julɗo wiya yo wat ko mi watta. hoto tikku hoto haasidono hoto famɗin neɗɗo hoto mawnikinare ko hunde bonde e neɗɗo pap mbaɗen ndentoɗen no moƴƴi debbo e gorko tikkite yonti ndentoɗe lelade goto fo ɗum to tawɗo mawnikini e dow tikkitare nde tikkite kala ko wawi wonde hakkude mon kalde mawniraɗo e miñiraɗo tikkite yonti kuccodire kalde nawliraɓe guitte tikkere kuccodire kalde sehilaɓe sernaɓe almameɓe naibaji noddinoɓe pop tikkite yonti hankadin on tikki hawon ma yi haydara on dañani hen haydara tikkite ƴeewon ɗo e duuɓi sappo walla ɗo e duuɓi garoji holko daña toon hen yonti. Allah subhanahu wa taala walla en. toɓɓere wonde nde jiɗɗen haalde ko ñamde jawdi janandi hande ɗum wonti faaro
hannde ɗum wonti faaro ñaamde jawdi janandi wonti faaro ken julɓe noon ken rimɓe kono en gona julɓe to baŋnge jawdi janandi en gona rimɓe to baŋnge jawdi janandi no ndi ardi kala yo ndi ar tan no kebrumi fof yomi heɓ tan no puuntirmomi fof yomi fuuntumo tan no mbawmi wadde hodo hami hodomo fof yomi hodomo tan mi ala jurum e on baŋnge min jawdi aduna mi ala jurum no keɓirmi fof yomi heɓ mi ñamloto mi yoɓata mi fenat mi gonɗata mi jamfoto mi moƴƴinta teni kadi somi fewtima jawdi janandi mi hodoto mi nawa mi wattay ka kam teni ka mayowo ka mayiɗo ha gasi heddi tan mbimi ko fofanoma daro ubbeɗa jawdi ndin ɗaccandi ngaari soode hen jawdi soode goɗɗum soode hirse yimɓe mbaɗa maaro ɓurko welde maaroji hono ko ñamanoɗa kaari deni yinno maaro ala kaari yinno ko gosi kaari yinno ko laccire haako waɗe yimɓe ɓe ngara ñaama ha deddi ɗi keewa heddoɓe kaala gese ɓe kaala gurdam kaala jomen jawɗele aɗa leli to aɗa ɓitti to a tiiɗi ɓe jara kosam ɓe jara boisson ɓe Allah yurmama yaafuma ɓe duwo kaalayma moƴƴere nde ɓe ganda taw ko cuuɗɗa ko ɓuuri bon ɗum noon suuɗata ko toon to paaɗa so ɓe gayni ɓe ñongto ɓe jaaha goto fof ay galle mum heɓa e galle mum ne jala ene fija han kadi an jawdi ma a acci tene kadi ɓe ñaami ɓe jari ɓe jeehi aɗan to hene leeli jawdi aduna ene weeli kono yiilo non moƴƴiri no jiirimi hannde Sénégal ni moni kala yiɗi ko dañde kono noon sa laari yimɓe ɗo ɓe dañirta ni jiya neɗɗo ala meccal no dañirte jogui ko business no dañirta tene business o foof ko fenade ɓolde jomum ne alɗi ha tegodiri kuɓeje ne alɗi ha jowdiri otoji ne alɗi ha jogui foof taw pop lasli o fof ko fenade ɓolde jawdi janani ɓoldi ɓe ñamlo joɓata taw ne jogui sa nawi ɗum tribunal haalis waɗe hen ha heewa ñande kala ko dirtinama ha on juge iwa ɗon so goɗɗo ari rokke hunde dirtinama ñawon yaaha duuɓi nogas nde gasata jeeya leydi janandi piya e poos ɓurama doole e ɗemgal jaaha e média joɗɗa kaala ko wodan hay ɓe kala nan dokkuma gonga hande neɗɗo yiɗi dañirde gonga koye ɗemgal mum so wiyama kook dogana média mboɗo waɗa conférence de presse ɗum woni e Sénégal hande neɗɗo waɗa bandiyagal ha mema nder leydi so wiyama teb tan dogana conférence de presse waɗa haalde e Sénégal naaɓe mi wona min ko naggam e naggam to yimɓe fof ne gandi ko mbaɗɗa koko fenade joni noon ɗaminiɓe ɓe yiɗɓe dañde ɓe ndewa less mbi amin gondi e ma ko dañƴa ko corta dokkaɓe hen ko ɗin hande ɗum woni hande e nder leydi ndiɗo Sénégal ko ɗum reeɓi ha woni Afrique ndentoɗen jawɗele janane ganden jawdi janane neɗɗo so maayi lelnama wiyete ko hol dewomo e holmo rewata so tawi woni hay goto irlaki ene yoɓa ñamade makko ene hulɓina almami o julde ɗum noon neɗɗo yo rew Allah juuluma tottu ñamade rento sa heyɗi ñamlo sa dañi yoɓ sa dañani Allah yoɓanma kono Allah ne andi bawɗo yebde ñamade caliɗo Allah ne andi julɗo mo julkinaki Allah ne andi tikkuɗo gonga e gonga mo tikkani Allah ne andi tikki kiniɗo Allah ne andi tikkuɓe e mere yo Allah dandu en so buuɗal yurmeende feri feeñi fen jeey ɓataake ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jam yo jam Allah ñallanen so jomiraɗo hoddiri altina paaɗo ha nden yontere maaya buuɗal yurmeende arata inchallah kono activité ji weltare ɓiɓɓe fulɓe kala coccorgal en buuɗal yurmeende hakkude musidɗo men Ahmadou Gatamare Ba e musidɗo men Haali Abou Ba ma jokkine hirjinde en nde tawno jewten yewtere ne artira ɓerɗe faade e koye men faade e Allah faade e hakkude meɗen yo Allah won ballo
jinjaɓe mamusoɗa fa de irningam